Jeɗɗi nambiyana jetti yamde fawi silmaji capantati Conakry lamorde Guinée sappo yamde silmaji capantati woni Paris oɗo sa woni wakkati nanti don kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko RFI kabaru heeriɗo. Toɓɓere mawde wotere woni e kabaruji meɗen ɗi hannden Alan Kengen to leydi Guinée Conakry ɓe kolon ɗum woni kanko colonel Mamadi Doumbouya ardiɗo hono konunkoɓe leydi ndi saldu mum en daranindu golleji kertiɗi nangui hoorjo leydi ndi Alpha Condé mo hollidu mo sammini laamu leydi Guinée Conakry e wi mabɓe ɓe cammini laamu o e wi mabɓe du onon nuyle laamu leydi Guinée Conakry du foof e caami e leydi ɗo silmaji capantati jokkoji hen ɗi RFI fulfulde waɗanan on yeftere hertande eno Guinée ñallide kengen eno Guinée firri bete hannden ɗo e seeɗa en cilminoma kanko Mamadou Adama Diallo e joɗaniɗo en Conakry famminde en ko fini to Conakry to hannden bisimilla moon e ɗiɗo kabaruji hannden jeegom lewru jeena ɓordu e hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e go'o. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde oɗo sa onon e jamma no pamirɗon ni kabaruji ɗi ko sembine majjiyo leydi Guinée Conakry beete Alan Kengen piyane nawɗe nanama e ley Conakry lamor leydi ndi e ley ñawlal nde e konunkoɓe ɓe Mamadi Doumbouya ardi nantini ɓamti laamu nanguide professeur Alpha Condé ñalli fa jamma hankin ya gartaji kewɗi e gaɗi ley Conakry lamor leydi ndi konunkoɓe du daɗɗi e peeje kewɗe ɗo joni en jokkodiran e kanko Mamadou Adama Diallo joɗaniɗo en Conakry. Mamadou Adama Diallo a jarama. Abdoulaye Dikko a jarama. Bisimilla maɗa Diallo huɗo hen jaati woni ko fini Conakry beete hannden. Weeti e jamma Conakry fellaka jemma yimɓe ɗo kadi no ɓutti yimɓe ɓen no yalti seeɗa seeɗa no otoje ɗen no dogude kono wona no wowirno noon ara num magasin ji ɓurɗe janɗo ɗi no soka jomma magasin ji ɗi hino jooɗi yeeso ɗi magasin ji haray ɓe hollita seeɗa uditugol kono koɓɓe ƴettuno noon hankin pehe kese ɓe inni jemma ɗon couvre-feu no woodi yamɗi nogay gouverneur cayeɗen e préfet e sous préfet jonnaama konunkoɓe wonɓe ɗen caye laamiɓe ɗen caye laamu hakkunde ngu no nodditi jagorɓe hiɓɓe e laaminoɓen assemblée nationale ma cuuɗi ñaawirɗi ɗin ka palais du peuple e yamɗi sappo e go'o eɓe nodditi kadi fedde politique en e société civile yoɓe yahu toon woni kesum ɗum haray yimɓe FNDC holliti hande wonnoɓe ka kaso yimɓe FNDC wonnoɓe ka kaso e laaminoɓe wonnoɓe ka kaso ɓe yaltay hande e yamɗi sappo e go'o e filmaji capanɗe tati. Abdoulaye Dikko a jarama Mamadou Adama Diallo en gartan e jokkodirde maɗa e kabaruji e garoji ɗi en gartan joni e no golleji ɗi gaɗiri ñalawma Alan Kengen tafon piyanɗe nana banggue suudu hoorejo o leydi ndi caggal ɗum wiɗo yaltina e dow médiaji rendo ɗi jokkini hen saabiɓe samminere laamu na ɗum nangguere Alpha Condé nantini kabaru majjum e suudu télé mawdu leydi Guinée Conakry jantore e boliba ana wartana en no ñalawma Kengen ñalliri Guinée. alat hanki subak law to kalum sere galle laamu Guinée nanama toon kuri no felle ɗum addi jiɓaari no feewi caggal ɗum vidéo saktama e nder médiaji rendo ɗi kollirɗi colonel Doumbouya e konunkoɓe woɓɓe o haali nder vidéo noon caɗele ɗe ɓiɓɓe leydi ndi nguuri ko nandi e joggal ngal fewani leydi ndi bonnugol ngalluji ɗi e basal ɓiɓɓe leydi ndi saabi hakkundu ngu dari ngam libdi laamu Alpha Condé ɓe koliti e vidéo wonde Alpha Condé no e juuɗi maɓɓe ɓe peñini e vidéo goɗɗo maɓe mbaɗi on vidéo noon ko ngam hollide hay hunde heɓani Alpha Condé hay so tawi ɗum yaaji e médiaji renndo ngo ko nde colonel Doumbouya wondude e konunkoɓe ɓe yelti e télé Guinée ɗum ɓuri labtude e kikiɗo heɓɓe ɓiɓɓe Guinée naaɓe lundiɓe laamu jalti e laaɓi ɗi hollidde weltare maɓɓe e ngol ciwlugol laamu Alpha Condé e dow médiaji rendo ɗi kanko colonel Mamadi Doumbouya mo adi fu tafon nantinde kono koɓe cammini Alpha Condé mo jokkini hen du mo joƴƴini naɗo Alpha Condé ana e juuɗe maɓɓe e wima ko fa hana fedde du CNRD e joƴƴinama yalana hawjo laamu hakkude wu keɗɗema kanko colonel Mamadi Doumbouya komo haali e vidéo o ko Tidjani Bari firti haalaka e fulfulde. Guinéen et Guinéen chers compatriotes guinenaɓe rewɓe worɓe hawtaɓe leydi am tedduɓe alhaali rendo dawro
e faggudu leydi ndin bonugol tugale laamu leydi ndin huutorgol ñaawoje bonɗe yaaɓugol hakkeji ɓiɓɓe leydi ndin angal teddingol sarɗiji démocratie ɗin bonnugol ngalu leydi ndin baasal ɓiɓɓe e ngeenaje bonɗe waɗi haa konu ngun e nder dental noddirtengal CNRD ngoomu ngendiw ngam fewnugol e ɓamtugol leydi ndin waɗi ko waɗɗiɓe kon laamu ngun liɓaama men nangi lamɗon himo wondi e amen ɗo min wengi dosngal walla dusturu leydi ndin keeri leydi ndin jorndi e weeyo uddama min noddi bandiraɓe amen konunkoɓe e pottal e ngotagu fi notagol e faaleji dagiɗi jama on meɗen tori kala e maɓɓe yo heddo ka daaka maɓɓe ɓe jokkito golle ngol woni konngol makko ngol mo haali e oɗo vidéo c'est tan caggal vidéo kanko colonel Mamadi Doumbouya ardiɗo saldu konum koɓe nodditeno force spéciale ɗum woni ɓe golleji kirtiɗi mo sefigina mbiyanamo waɗi wowlago e les suudu télé mawnu leydi Guinée Conakry e konngol makko ngol mo andini immade maɓɓe kamɓe konum koɓɓe wona waddude jiiɓu na waddude bonande e leydi ndi immade maɓɓe yo yittude torra e dow ɓiɓɓe leydi Guinée Conakry keɗoɗemo ɗo Aliou Kandé firti halaka e fulfulde. Nous avons engagé une concertation nationale. Men puɗɗima wadde yewtere mawnde hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi fof ha moni kala tina hen hoore muɗum e laamu hakkunde ngu kadi ngu wona laamu jam e deƴre ko heddi e hande ko hay goto fotani mayde e mere walla e batte politique ɓiɓɓe Guinée potani mayude ngam politique sabu politique ardani ko gonɗen ko heede caggal mamen jokkodiri e dendagal wallidiɓe men wonɓe nder e caggal leydi kadi mamin mbat feere ha min jettina kala anniya kala ko men gadorino e pelle mawɗe e adunaru ndu ɓiigine ko teddinowo konngol mum ko ɗum woni ndimako wadde feere ha konngol ma yaada e haala ma ko ɗum jeeri Rawlins wiyanno so tawi hooreɓe lorri ɓiɓɓe leydi ndi ko konunkoɓe ɓe haani darade ngam ittude ɓiɓɓe leydi ndi e wawnere kaɗum ndimagu mum enen fof jeeɗen ko Guinée mbeɗe andi eɗen mbawi harfude ko'e men mbeɗe ɗamini mawɓe men mayɓe ɓe mayani mere kadi maɓe belto mbeɗe ɗamini kadi ngol men kaytugol habde e mere nde wonno Guinée ene weli en kanani habde kanɗen ko weldude e yiɗodirde keɗiɗen ɗo konngol makko kanko colonel Mamadi Doumbouya ngol mo haali e les suudu télé mawdu leydi Guinée e Conakry gillaɗi kabaruji puɗɗi yeehi warte fu inde makko kanko colonel Mamadi Doumbouya woni ko nannete ana anda kanko woni ardiɗo hono ɓeeɗo konunkoɓe ɓe golleji kertiɗi nodduteɓe force spéciale jonnon homo jati woni kanko colonel Mamadi Doumbouya caabiɗo samminere laamu naɗu nangere professeur Alpha Condé gonnoɗo hoorejo leydi Guinée e Conakry jantore Amadou Barouba ko gorko waɗi hollitol yeeso télévision leydi Guinée kono kadi e nder médiaji renduɗi hanki joyi lewru jeenayi ɓuru ngam hollude ɓe cammini laamu Alpha Condé ɓe dartini golle laamu ngu ɓe guddi keeri leydi ndi lieutenant colonel Mamadi Doumbouya woni iwdi makko ko kankan rewo funnangue Guinée légionnaire kiɗɗo konu Franci Mamadi Doumbouya noddita Guinée ko e hitande ujunaji 2018 ngam ardade gomu konunkoɓe jogiɓe sembe e nder konu Guinée no wiye groupement des forces spéciales e hebloji makko o waɗi duɗal no wiye école d'application infanterie to Sénégal caggal Sénégal o jangi to Israël to Libreville leydi Gabon kono kadi to dowla Franci o waɗi toon duɗal mawgal o waɗi e ngal meccal ko ɓuri duuɓi 15 commandant Mamadi Doumbouya o gardiɗo ɓe konunkoɓe cuumiɓe wona gandaɗo no feewi ɓiɓɓe Guinée giidi yiidemo ko e majagol konunkoɓe ɓe e hitande ujunaji 18 e ɗi lebbi battidiɗi ardiɓe leydi ndi no ndentotonomo no feewi nde wonno yidde makko ko goomu ɓe konunkoɓe ɓe o ardi gona saldu sortindu e ley jagorgal halfinagal ndenagu leydi ndi ɗum noon fuɗɗinoma addude luural hakkunde makko e ardiɓe leydi ndi o andini nde sammere laamu nandi koye sammere laamu nde hoorejo kiɗɗo Ghana Jerry Rawlins wadno e wiide makko gila hanki ko kanko ardi leydi Guinée jetti yamde fawi silmaji capan e nayyi laaɓe e kankan fof bisimilla moon e jokkitade e kedde e kabaruji majjum RFI kabaru heeriɗo
no pamirɗon joni ni yewtere hertande min joƴinani on e alhaali gonɗo leydi Guinée Conakry gilla alana kengen ko jokkate ɗiɗo kabaruji joni hakkude kankan e laabe ƴaɓɓorade Conakry hakkude heƴaɓe fedde politique nde Alpha Condé e jeeyaɓe pelle e lunde laamu leydi ndi e garan heɗade hen yiyande mabɓe fay yottade pelle e leydi addunar ndu kayen du hokkuɓe hen yiyande mum en gilla alana kengen bisimilla moon. alan kengen caggal nde ɗiɗo kabaruji nantinanode ɓiɓɓe leydi Guinée Conakry hewɓe tawaɓe do Sénégal ɗo yinnoɓe hodde leydi mum en e keɓayno kotiri nde wonno lanaji mabɓe diwoji ɗi keɓali immade saabe samminere laamu mo alhaali muɗum woni e leydi Guinée Conakry ɗum mo waddaniɓe kulol e mette ɓernde Ibrahima Timiba yiidi e yoga e mabɓe koyngal an no heeli miɗo ari ñawdagol mbiɗo paala noon hotude eɓe fokkitinoɓe Guinée no tawa Hajja Kadiatou Diallo yummiraɓe nayeɓe arunoɓe Sénégal ñawdagol koko aéroport ɓe nani konunkoɓe wi'i sammini laamu Alpha Condé hande hiɓe wonde ande hade men anda joni noon men andi ko woni wonon koye juuɗe Allah woni en torki Allah sawaba moƴƴo takko Hajja Kadiatou Diallo no dari Safiatou Ba jiwo jombaɗo wonduɗo e ɓiɓɓe mum ɗiɗo kanko kadi ko Guinée o falano yaade gurde himo anani musidɓe makko wonɓe Guinée oti no wondi ɗo e fayɓe no wondi bagage ji mum haray ɗum ɗo satti o tigi moƴƴa noon kono o tigi ala feere si wona mayilto ha ka leydi mum ɓutta tigi tigi on koko men nani ɗo wallahi no jiiɓiti ɓerɗe amen no jiiɓiti ɓerɗe amen donc haray meɗen luttude ga taw men heeɗito ko ɗum Allah moƴƴi hara soñdiaji waɗani ka leydi toon hara ɗum waridiro waɗani on ɗon min yelli eɗen humpitade e joom avion je min daara ko wonde tuma kadi min gasata fi yewgol ngol honno to woni ɓuttirde mi joni meɗen heɗiti e nder balɗe seeɗa min daara kadi holluɓe ƴetti laamu Guinée ɓanggini ka télévision ɓe wuddi keeri Guinée ɗin fof e nder yontere caggal nde ɓe konunkoɓe kolli ɓamti laamu cammini Alpha Condé fedde dawro ndemo jeeya e muɗum ɗum woni RPG holli mette mum hooreɓe fedde nde kolli konunkoɓe tinno joppa Alpha Condé no yawiri jokkito sarti mo hokka e hoore ko leydi Guinée fa sarto hiɓɓa e wi kanko Nabe Karamogo ana hani ko leyɗe pelle addunar ndu ndaro calo samminere laamu wonde e wadde to leydi Guinée Conakry keɗoɗemo kanko Nabe Karamogo Abdoulaye Diallo firti haalaka e fulfulde ɓiɓɓe Guinée fuu no andi ko waɗi kon wona laawol sabu hoorejo leydi ndi ko suɓaɗo caggal suɓgoji ɗi ɓe fotumo accude awa o gaynto heƴƴode laamu hoorejo leydi hay goto fota jaɓande ɓe konunkoɓe ko ɓe ecciwli laamu ngun kon meɗe darden no on alhaali yarata leyɗe adunaru ndu fuu weltoraki ngol ciwlagol laamu gila kolaɗo kuuɓal fedde leyɗe ndentuɗe ha e kawtal leyɗeɗe Afrique fedde dawro RPG kadi weltoraki ɗum meɗen landi konunkoɓe ɓen yo accutu Alpha Condé o gaynto golle makko ɗen ka hoore leydi ndi menen ka sengo amen meɗen andina konunkoɓe ɓen yo faamu tan laamu na e hoore doole hettirte sabu ɗum tawaka e laamu potal hooreɓe leydi adunar du fuu ko fotaɓe suɓeede ka suɓgoji ko ɗum woni laawol ngol wonno konngol kanko Nabe Karamogo jeyaɗo fedde RPG nde hoorejo leydi ndi Alpha Condé fedde yinde weltere jeyande du e dental FNDC ana noddi laamu hakkude o joƴƴine to leydi Guinée Conakry suɓugoji laaɓuɗi gaɗe ɗi jiiɓa fof wattake muɗum kemɗo kaw fof jooɗo e sartimo halfinte o keɗoɗen ɗo hoorejo nden ɗon fedde yinde waylitere Ibrahima Diallo hari men yalaki ɗum ɗo ko ɗum waɗi men immanuno jila law fi min yaltini jaman ko yaasi fi addugol mo yo respectu saria on kono wawalde sali respecte saria on waɗi coup d'état donc ɗo joni kadi ko coup d'état goo wonimo follinde ɗo donc haray menen ka FNDC ka société civile men faale amen on ko yo transition démocratique organisée et puis élection waɗe haray civil jo gagné ɗon ara laamu continue ɗon haray ittiɗo ha yeeso troisiéme mandat on ɗon yo wonu dans le passé keɗiɗen ɗo konngol kanko Ibrahima Diallo hoorejo fedde yinde waylitire to leydi Guinée e Conakry RFI Labé capanɗe 8.9 ngallure laabe alana kengen yimɓe hewɓe jalti hollude weltare mum en e ko konunkoɓe ndaari wadde e samminere laamu nde ɓe tewtiɗo hono konunkoɓe ardiɓe leydi ndi hannden tinno ponda ɓiɓɓe leydi Guinée Conakry
padi cenda padi ngada keriyaku kerɗen nabe e fandu hala Idrissa Sampirin Diallo ko mi ko alhamdulillah min sikkuno ne nyala don ne hewta ko no jaga nyalani go ni won ne hewta ala min dorge Allah yo Allah on be jogade to ko waddo ko be resi sey mudum on be jogade ta itana gine nde satani ni woni mundo ko mi huli ko wata be militaire be jawbe do kadi wadu sifa ko feji kon e wada leƴƴi wawata gasu e kameden do gine ko auto wangal pine nay c'est a sorti pinere a wallini da auto yata ni eda bon bay gardi ben si ni jetti lamu ngun haray be haali kono yettugol laamu no landi piiji buy donc si ɗin piiji ɗon ɓe waawi ɗi waɗude hebbinde haray way ɓe ƴetti laamu ngu mais tanke men iyaali ɗin piiji ɗon ɗi waɗama ɗi hebbinama haray no satti seeɗa kamen ina laamu ƴettama weltare ngallure laabe e fano haala Idrissa Sampirin Diallo e on ɗon sahande weltare wonno e ley ngallure laabe tawanoma ngallure kankan banggue funnangue leydi ndi hakkillayde ana certi won weltiɓe wono holluɓe beltaki wondu hen jaati wiiɓe kañum en kadi jam tan tewtata to jam o iwri fof kerɗen naɓe e fandu haala Mamadi Kaba joɗaniɗo toon RFI Mandenka min mi yadani e ngol sammingol laamu sa ƴeewi faggudu leydi ndin ko tolni ɗo sammingol laamu hanani wonde caggal nde laamu horejo leydi ndi sammina ɗum battinayi no feewi ɓiɓɓe leydi ndin lorroto boyi ko ɗum woni miijo caggal ngol ciwlogol laamu waɗugu hanki min komi yi kon tun no hulɗini ko ɓaawo tun nawrata leydi ndi miɗo weltori ngol ciwlogol laamu sabu simin daari no ngu laamu jogora to bange faggudu hay fus ala e marsude miɗo welti kadi ko nde fedde konunkoɓe wiyetende CNRD hetti kon laamu ngun ngam e darano no haniri ɓiɓɓe Guinée fuu si ça trouve que réellement ngol sammingol laamu horejo leydi ndi ko fii yo leydi ndi yaaru yeeso yimɓe waɗuɓe ɗe golle ɗen mi weltantoɓe boyi e ɗi duuɓi yawtuɗi ni no leydi ndi jogora ni hari men hettinani menen noon min yiɗi tan ko jaam keɗiɗen ɗo yiyande ɓiɓɓe ngallure kankan caggal nde kanko colonel Mamadi Doumbouya mo nantini mo ɓamti laamu mo nangi du gonnoɗo hoorejo leydi ndi ɗum woni professeur Alpha Condé pelle kewɗe e leydi adunare ndu kolli mette mum en de noddi du yalla kanko Alpha Condé omo yoppite no yawiri Amadou Baro Ba ana jantono en ɗenɗon leyɗe ɗenɗon pelle idi fof haalde hen ko kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere ONU e nder hello makko Twitter o habri ɗe golle gona ko hani Antonio Guterres holli mette mum e ko konunkoɓe cammini laamu ngu to Guinée o waɗi erango nde hoorejo Guinée Alpha Condé woppete no ɓuuri yawde e yaccade ko ɓeydi ko wiide eɓe ndewidi o alhaali Guinée e nder dongre Afrique hoorejo leydi gidiɗo hen haalde ko Evariste Dashimi hoorejo Burundi caggal ko holli mette makko o noddi jaam e deƴre fedde leyɗele Afrique e gardagol Félix Tshisekedi hoorejo République démocratique du Congo holli kamɓene mette ɓernde mabɓe e nde sammere laamu waɗude eɓe nodda konunkoɓe leydi ndi nde gartirta hakkillaji mumen jaada e neware beele leydi ndi no hisa e rango mabɓe ko noddude ɓiɓɓe leydi e jaam e kisal fedde CEDEAO e nder cimtol kolli fayre e kulhuli mabɓe e alhaali Guinée o nde fedde humodirde e alhaali faggudu wi ko yo Alpha Condé hoorejo Guinée accite taw alda e hay hunde ɓe kolli ɓe jadani e lomtodiral ngal alda e dosgal sariya leydi ndi ɓe ɓeydi ko wiide yo konunkoɓe daroro e darde républicain en ɓe jogo kisal ngal no fotiri ni leydi France ko e cimtol jagorɗo mabɓe halfinaɗo jokkodiral France e leyɗele goɗɗe ɓe kolli wasdeɓe yadude e golle ɗe konunkoɓe mbaɗi to kalum hanki e wiide mabɓe yo Alpha Condé hoorejo leydi ndi woppite ko alda e sariya goto leydi États-Unis d'Amérique kayndu ɓaki ɗiɗo golleji gaɗɗi Conakry alana kengen e willamu Amérique ko waɗi ko ana wawi waddude tiiɗalla e gollidal hakkude Guinée e Amérique hono noon ana wawi waddude tiiɗalla hakkude leydi Guinée e leyɗe goɗɗe gilla noon leydi Guinée Conakry heɓi ndimako muɗum hitande 1957 sikke wona jununu go'o saminere laamu ana horne na ana waɗe e leydi ndi Aissatou Ly ana jantono en to Guinée konunkoɓe laamima laaɓi caggal nde saminere laamu waɗi adi hen ko colonel Lansana Conté hoorejo goomu konunkoɓe andirande CMRN hippugu laamu ñande tatinayo ɓuuri hitande 1934 balɗe seeɗe caggal mayde Ahmed Sékou Touré hoorejo aranejo leydi Guinée ñande nogase tati sappo e ɗiɗo ɓuuri hitande 2008 yamɗe seeɗe caggal nde mayde makko andina kankone konunkoɓe tawaɓe goomu noddirtengu CNDD kippi laamu ngu nden Moussa Dadis Camara ƴetti hoore waku ngu bonandaji mbaɗi e laamu makko ɓurne teskede woni piyanɗe
waɗunoɗe dingiral noddirtengal